goori o wi goori mbiɗa sikki wonaa juude naa ɓe njeyi goori o wi omo sikki wonaa juude naa ɓe njeyi goori min cikkata o wi kamɓe ɓe cikkata ko aduna o jeyi goori ko aduna o jeyi goori wonaa fulɓe tan wonaa fulɓe tan goori nde o ari o naati leydi ndi o wi de goori naati leydi Italie o naamni ko hoto ngendiyankoɓe ngoni o naamdi ko hoto ngendiyankoɓe ngoni walla hoto faariɓe baŋnge pinal ngoni hoto yaaruɓe to baŋnge pinal ngoni waɗi addede koye am o wi o addi addede koye makko mi annda mi camdade saɗi haaɗi o wi ɓe calmodiri haa ɗo saɗi haaɗi eyi min de komi baddaɗo e ma o wi min de komi baddaɗo e ma mi naati fedde fulɓe o wi mi naati fedde fulɓe tawno goƴam ko fulɓe nde wonno goƴam ko fulɓe namdimi ko hol darniɓe fulɓe naamdimi ko hol darniɗo fulɓe e haalaɓe noon haalaɓe noon ɓe kaali hen inde ɓe kaali hen inde ma e tawno an ɓuuri ɓallademi nde wonno ko an ɓuuri ɓallademi garmi jimami bisimilla o wimo bisimilla haala en mi wawa haalde haala goori ɗo saw men ummata ko ɗo o wi o wawa haalde haala goori sowona ɗum en ummata ko ɗo so wona ɗum en mbawa ummat ɗo en ko seeɗa tan jubbanni hen o wi ko seeɗa tan jubbat hen tengtinde o wi tengtinde goori wona juutinaɓe tan jeeyi ɗum o wi ha joni yillirde no wuuri ene nodda gandu par ce que o wimi ene nodda gande o wi saabu o wimo o noddimo o wimi dede mbiwomi naam o wi o noddimo o wimo dede o wi naam o wi won miijo miijimi o wi won miijo o jogui mbimi hayyo en malama o wi hayyo en malama so goori min jogui miijo o wi so goori ne jogui miijo ko miijo moƴƴo tan wonata ko miijo moƴƴo tan wonata saabu andudemo o wi mboɗo miiji o wi omo miiji sosde fedde wiyetede fedde wiyetede walla goomu biyetede walla goomu biyetede miicorde fulɓe windere miicorde fulɓe windere esɗen ubbirde anduɓe Fuuta Fuuta fof ƴeewen wawde mata men ubbir anduɓe Fuuta fof walla Afrique fof taw ko fulɓe gande mabɓe ɗe gaddana en ndendinen ɗum fulɓe naftoro sabu Afrique naaɓe o wi saabu Afrique naaɓe eɓene kutoro gande fulɓe aɓen kutoro gande fulɓe enen eɗen jooɗi puttini enen eɗen jooɗi eɗen puttinigiri fotani wonde ɗum waɗa o wi ɗum waɗa ɗum jibini ko heewi jibini kadi ko heewi defte puɗɗama windede hen o wi defte puɗɗama windede hen won hen muulande ganduɗa hoorema ko gando o wi ko gando ganduɗo neɗɗankagal gila cukalel jibina ha daña duuɓi sappo e jeetati nden deftere muulama yalti o wi nden deftere muulama yalti kala jiɗɗo andude inna aade kala jiɗɗo andude innama aade gila ene sawa gila ne sawa ha dañi duuɓi sappo e jeetati eto rewi fof nden bindande eɓen jiya deftere nden deftere muulama yalti ko fedde fulɓe yalti muulama yalti ko fedde fulɓe nder miijo goori ngo nde yalti o wi kono ko caggal nde miijo goori ngo yalti ko wona ɗum o wi ko wona ɗum kono mbimi somin mbiya min jokka min kaala fof o wi soɓe mbiya ɓe jokkaɓe kaala fof wonko ɓuuri en addude kadi o wi kadi ero kadi ceerno wi ero kadi ko jogtude so en dañi o wi so tawi en dañi to galle to eɗen mbawi jokkude waɗa ko jokkuden kono ɗo won ɗo foti hannede tan ko uddirata onon seeremɓe ɓe walla yimɓe fof ndonoɗen hajja gayi o wi ndonoɗen hajja gayi hono makko ɓeeɓani o wi hono makko weeɓani allahumma salli ala sayyidina o wi omo salmina koreji ɗi fof omo salmina sehilaɓe omo salmina bandiraɓe enen fof eɗen gandi ko ñalawma lisɗo o wi enen fof eɗen gandi ko ñalawma tedduɗo eyyi mais noon Allah kam ko waɗi ko o wi kono ko Allah waɗi ko en jettat hen Allah goori jol noon o wi goori jol noon wonko ganduɗa miɗen hen wawi settade wonko wawi hen settade mbiɗa andi ko idi fof o wi omo andi ko adi fof ko juulɗo ko neɗɗo moƴƴo ko jokkowo enɗam ko dariɗo e leñol ko kaɓanteɗo leñol ɗon tan yonani o wi ɗum tan yonani to to min goni Italie o wi to ɓe goni Italie tubakoɓe ɓe ganduɗa ko ɗon min tawi ɗumen o wi tubakoɓe ɓe ganduɗa ko ɗon ɓe tawi ɗumen e nder guure mumen soɓe dañi caɗele heɓe gara ha goori jol o wi soɓe dañi caɗele aɓe gara ha e goori jol ngir hakkille mum o wi sababude hakkille mum e deƴƴe mum e deƴƴere mum e darde mum jolfuɓe o wi jolfuɓe naareɓe kala mo ganduɗa o wi kala mo ganduɗa ka émigré aɗa toon dari aɗa andi darde goori jol
ɓe ngannduɗaa ɓen mbaɗi les représentants état sénégal ne aussi o wi ɓe ngannduɗaa kañumen ngoni représentant ji toon état sénégal o woni le service consulaire woni service consulaire o kala ko ngannduɗaa hina yahe o wi kala ko ngannduɗaa ina yehe ina faate e immigration ko faate e immigration walla no faate e sukaaɓe walla ina faati e sukaaɓe par ce que minen o wi sabu kamɓe minen jiɗi yahde waɗde immigration o wi aɓe kamɓe woni yiɗɓe yahde mbaɗa immigration mais sukaaɓe amen o wi kono sukaaɓe maɓɓe jibinaaɓe ɓen toon jibinaaɓe toon ils n'ont pas choisi l'immigration o wi kamɓe cuɓaaki wadde émigré mais ɓenne aussi il faut ɓe mballe kono ɓenne alay sago mballe ɓe darne ɓe tege e laawol ɓe darne ɓe pawe e laawol e gori koye ɗum o gollotono o wi goori ko ɗum woni ko gollotono ɗum waɗi kamɓe fulɓe a gila laƴal ngal woodi haa jooni o wi gila laƴal ngal woodi haa jooni minen paayi o wi aɓe paayi par ce que lomtaade ɗum sabi lomtaade ɗum weeɓaani weeɓaani mais Allah noon kam jogii fof o wi Allah noon kañum jogii fof eyi garal ko ngarmi ko ɗo noon o wi ko ari ɗo ko noon ngarmi koye innde o ari koye innde El Hadji Ibrahima Tall El Hadji Ibrahima Tall woni hooreejo fedde fulɓe woni hooreejo fedde fulɓe fedde fulɓe fedde fulɓe ko ɗum cate ko cate ɗe ngannduɗaa ko ɗe 16 cate ɗe ko 16 ɗo woni koye Italie fof woni koye Italie fof Como o wi Como to ngannduɗaa gori ummi o wi to ngannduɗaa gori ummi to woto ko ngannduɗaa heɓe ɗum jogini geɗal o wi ɗon aɓe joganii ɗum geɗal mais comme darnde gori ko ɗum darnde nde ngannduɗaa yimɓe fof heɓe ɗum keɓtini o wi nde wonno darnde goori ko darnde nde nganndanɗaa hoore ma kamɓe fof aɓe keɓtini ɗum ɓe mbi kala ko mbawmi jaggude o wi kala ko waawi jaggude yomi accu ɗum yo ɗaccu o yaha mi wonde e gori haa o nawe ɗon ngannduɗaa ɗon woni galle goonga o wadde e goori haa o yetto e galle mum galle saare goonga mum ɓe ƴettimi ko balɗe 3 o wi o ƴetti ko balɗe 3 hanki o wari siko moftama hannde so moftama hannde janngo mi rutto janngo o rutto Italie eyi ɗum noon o wi ɗum noon min hino mi jarani gori o wi ene jaranimo goori fulɓe fof omo heɓa ɗum jarani aussi kadi ene jarani ɗum e makko kadi ngir darnde mum sabu darnde makko eyi ko ɗum dal jinnomi heen addude o wi ko ɗum tan jinno heen addude heddi ko mi acca mawɗo fulɓe no kam nene o wi ko heddi ko o ɗacca mawɗo fulɓe o kam o yettina haala ka assalamu aleykum wa rahmatullah min ñaldi min kiirdi ɓe kiirdi fof ko bone pular o wi fof sababude pular tan yidde yo pular ƴellito yidde yo pular yaaru yeeso ko ɗum wonno darde goori goori moƴƴere makko minen bettani min o wi bettani ɓe mbumba e juude woɗɗodirani o wi mbumba e juude goɗɗodirani emin gandi jinnaɓe makko o wi aɓe gandimo aɓe gandi jinnaɓe makko saabiɓe waari Thiés ɓe kadi emin gandi jinnaɓe makko saabiɓe waari Thiés ɓe kadi El Hadji Moussa Diol nanɗo o wi El Hadji Moussa Diol nanɗo El Hadji Ousmane arani kono haqqille mum nanɗo o wi El Hadji Ousmane arani kono haqqille mum nanɗo minen kirti hanki to aéroport o wi kamɓe kirti to aéroport to moƴƴere ɓeɗon o wi moƴƴere ɓeɗon ko ɗum rufi e gorgui o wi ko ɗum rufi e goori kamɓe tuti gorgui kamɓe nehi gorgui kamɓe itti gorgui nde yahata armé ɓe gonde mum nde arti armé kadi ɓe jaade mum Gabon nde ummoto Gabon kadi ɓe jaade mum ha Italie oɗon barke noon ko on woni ɗo ha gorgui noon ko gorgui aduna o fof o gollanima leñol ngol te ɗum maytata ha bada ñalawma hande o ñalawma o yejjittake aduna ko ñalawma gandanɗa hoore ma o yejjittake aduna Elhadji Tidiane ko le 14 naati leydi Elhadji Tidiane lo 14 naati leydi gorgui nana naata le 13 goori nana naata le 13 avril kamɓe fof koye avril wadde wona ko yejjitte Ndiaye Saydou won ina wawi settade ɗum Ndiaye Saydou wawi ɗum settade e anduɓe leñol ngol woɗɓe kadi mbawi ɗum settade ina heewi mi wawa gayna ko yiɗi haalde fof ndendi e haalirde nde ganduɗa ko fulɓe fof ndendi ɗum garmi ɗo ko inde fedde kisal jeyirde pulago o yi o ari ɗo koye inde fedde kisal jeyirde pulago minen e goori gonduno e nder o yi kamɓe e goori gonduno e nden fedde mawɗo Sayko Bousso nani o yi mawɗo Sayko Bousso nani mo Madina Gounass Madina Ndiaye Ousmane Duguel Gaye ummi ko Jorbowol o yi Ousmane Duguel Gaye ummi ko Jorbowol e woɗɓe ɓe min gondi ɗo e woɗɓe ɓe gondi ɗo ɓe o limtani e rewɓe ɓe min gardinana to e rewɓe kadi ɓe gardinan to ɗum noon ko aadi momin gadodirno e o yi ko aadi moɓe gadodirno e goori tawi kadi ne ko goori awno oɗon aadi kadi ko goori kadi awno on aadi nelal gongal ngal
ko ARP tabital Pulago ko ARP tabital Pulago Sénégal e gardogol El Hadji Boubou Sangot e gardogol El Hadji Boubou Sangot hanki aéroport tawtara e jaɓɓiɓe ɓe tawtara e jaɓɓiɓe gorgui ɓe ɗum ɗon fof noon o wi ɗum ɗon fof ko golle ɗe gorgui ko golle ɗe goori gollani hoore mum goɗɗum ɗum ko radio télévision fulɓe Cheikh Hamidou Kane ene foti wonde e dental ngal Souleymani Daouda Diallo ene foti wonde ɗo hanki ɓe gari to aéroport to o wi hanki ɓe gari aéroport kala garnoɗo témoignage uji mbaɗaɗi ɗi fof ɓe ƴetti ɗum témoignage uji mbaɗanoɗi ɗi fof ɓe ƴetti ɗum te inchallah maɓe kollir ɗum so Allah jogui kadi ma holliri ɗum e aduna he ko wona ɗum goori emin guurdi gila min o ɗannaki o wi goori ɓe guurdi gila o ɗannaki Sada Gaye mo Dungel nana ko seeɗa o wi Sada Gaye mo Dungel nana ko seeɗa